Eyi, assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Banndiraaɓe, sehilaaɓe, janngiyankooɓe, en ngartii kadi e winndannde men hannde. Hannde noon, eɗen njannga ko wiyetee ɓaa ko. Allah walliino on, on njanngiino baa haa timmi. Jooni noon eɗen payi alkulal biyeteengal ɓaa ngal no masirtee. Bisimilla. Wiino on noon, ko ɗum ɗo wiyetee ɓaa mawɗo, ɗo woni ɓaa tokooso, gasi. Ɓaa noon tokooso o ne wona hakkunde, ne wona sara. Kono ɓaa mawɗo oo ɗo wonta hakkunde, wonta sara. O ɓaa ko wonta ko e hoore binndol. Ɗo noon mbiyata ko ɓa, walla mbiya ɓaa, ko ɗo haaɗi. Ɓa, ɓaa, gasi. Ɗo ne ko ab e aab, ɗo gasi. Ɗo kadi mbiya ɓab, mbiya ɓaab, gasi. Ko janngetee e ɓaa masirgal a, ko ɗo haaɗi. Kala nde njanngata alkulal, ƴettu a, mbaɗa yeeso mum, waasa fooɗde. Ngadda pooɗa. Wona gasi. Ɗo ko yeeso woni. Ɗo woni ɓa, ɗo woni ɓaa. Kadi mbencita a o ado, mbiya aɓ, fooɗaani. Ngara pooɗa, mbiya aab. Ɗo lomba masgal ngal, mbiya ɓab, fooɗaani. Ngara lomba pooɗgal, mbiya ɓaab. Ko ni masirte. Goo woni ba e ba, ɓa e ɓaa. Ɗiɗi o ko ab e aab. Tati o ko ɓab, ɓaab. Alkulal kala ko ni masirte. Ƴettu ɓaa, ndewna heen ɓaa. Ɗo timmi. Ƴetta ab, aab. Ɗo timmi. Ƴetta ɓab, ɓaab. Ɗo timmi. Ɗo so a waawi ɗo tan, a faami ɗo tan, tawde a janngino baa o, masaama gila hoore haa laaci. Ɗo ne ko ɓaa o ngonɗa e walleede haa ngannda. Wadde ɓa, ɓaa, ab, aab, ɓab, ɓaab. Ɗum ɗo jooni heewaani, kono ne winnda ko heewi, ne winnda ko heewi, kono noon mo annda, annda, wiya ko mi janngaani, te a annda a janngi ko mawni, cojol. Kala ko wiyetee ɓa, ɗo haaɗi, ɓaa, ɗo haaɗi. Hankadi a anndi ɓa, ɓaa, gasi. Ɗo woni ab, aab, ɗo gasi. Ɗo woni ɓab, ɓaab. Wadde masirte tan ko masgal ngal heeda yeeso. Ɗo, ay ko yeeso masgal ngal heedi. Ɓa, ɓaa. Ɗo noon masgal ngal ko caggal heedi. Ab, aab. Ɗo masgal ko lumbi hakkunde. Ɓab, ɓaab. Wadde masgal heedata ko yeeso, walla caggal, walla lombo. Ari ardi. O tan masirte. Ma woni masgal ngal heeda yeeso, walla ngal heeda caggal, walla ngal lombo. Ɗo noon ko yeeso ngal haaɗi, mbiya ɓa. Ay ko ɓa, ko a woni heen, mbiya ɓa. Ɗo ko polgal, mbiya ɓaa. Ay ɗo ko ab, pooɗa, mbiya aab. Ay ɗo ko ɓab, pooɗa, mbiya ɓaab. Gasi. Ƴette kuɗi mon e karneeji mon, mbañi mon ɗigga. Haa mo jeeyano ko heen yiɗi jeeyde no, Dental Diina TV njahata, mbinnda ɗum ɗo heen, njiya ngal naata heen. Balle mon, jinngere mon waɗe heen. 77 906 14 81, mbaɗon heen balle mon, jinngere mon. Ɗum tan ñaagi on, mbiimi on mbaɗa heen. Yo Allah wallu, yo Allah newnu, yo Allah reen. Ƴette kuɗi mon e karneeji mon, mbañiron njanngon ɗigga, mbaason yawde. Ɗum ɗo ko ganndal manngal woni ɗo, kono so a anndaa tan, mbiya hannde kay, hay jam janngaani. So wonaa tan ɓa, ɓaa, ab, aab, ɓab, ɓaab. Ɗum ɗo ne winnda ko heewi e defte. Kono noon, ko ɗo ndewata mbatta janngude. Ko ɗo ndewata mbatta winndude. So a hiñiima noon, njaawa gaynude, ndonka faamde. Njiɗmi noon ko njannga, mbaawa paama. Njiɗmi ko njannga, mbaawa kadi paama. Rokken noon janngude e waawde faamde. Ko musidɗo mon, giɗo mon sabu Allah, Yaya Ly ko Sénégal. Alhamdulillahi Rabbil Alamina. On njaaraama, wassalam.